Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Alpha ini on tigi si wurai, ma on tigi wuri nganya. Johnny no on tigi kombo so wari. Kombo so wari. Johnny on tigi ko on no record. Woi. On tigi na di ara dum ful kandige. Ono na gorgu wari dum. Ida mo ngari o tigi ni. Tata ko na ya. On tigi anda Johnny ko no tum gerta. Aí gori nyaldo ka tu na was kelare wadi sampai aworu amere babe yang wajino na ko ngoni paitu sai mawdo hebi dikuru du 45 ans ando mawdo gaynali o mawdo perdi ono oh kali on tigi bay no mari losement di petangi no mau beni ni joni en non si beni be yo badala de yantai bidarna on tigi jiba jibi ni rapaltu no o papa si yo bani der awa action no yo tika banse fo hirsetedo joni non sare nem panasike goto susta halande goto haray ha Joni jamano metti hunduko asikkay ko angere wada ka kundile woy kono ni hala ni dudu li jokku don do ala wi yala importance kono ni kono ko la ka tie fo fa bo men no hala hunde ko be jokki yala mi dal no samba juma yawre ni ko gonga kono itu gongol kufunao dum non gadi fe iti miti adiro kufunao mi ala Mijolata. No way na wa wette bata do wetti do kufune wus wallahi dum no mi dum ala ndilan haabude do a haabila ongai ko mi way do wette bata do on do way o wittudo yaay mon dampa do ngandi ka sai ki kala jo na wiya hunde wala ando yangana ki zeli ya kan ko ngal panu jokkuda do mi do wawla akune Allah mi ronki goy mi regreti no mi regrette fio mi regrette depuis dominanali conseil babe yango babe alindu no lasi mi jomba yo mi jombo inete do jumatu kono ko samba watti do ngo hare dum non ko tana e bitana e mu o regrette awa ko min ngambur ma regrette gon a jombi rewbe jelo rewbe jelo jombuna kodi na rewbe jelo ari yehi ari kati ko mi woni joba ko ba mi do jodi do awa mi ronki mone ha hande de bo kala mone bibi jomba asafula bibi jombi no bibi jombi afan min de bo kala mone parce que fi hondu dum dano jetti no modi afan de aussi min ni jombi na yo den non fo mi dari mone on dum peti tini be kala ankari siko dum afan ka no way na do asika tiga si murti e hore fure no la atude awantini mo ba yoni yo sana ni hudo tappo dum ko angal gonga no akiri attama don ori asonki no sakolantu mi wayna te fo asonki sakolantu sida fala hino mahino la ngordo moi je fais ici tu peux aller moi mari sixième femme no na ya gerduno non franchement c'est pas bon comme ça non samba tuma na ya gerduno non haisi inde mane no kani kono ango ila foti parce que la mari suspension du quête non na ya watu mais c'est comme non laissez non moi ya en fait parce que moi c'est pas ma première fois de marier non, je suis regretté.
No, Samba Juma, Faransuma min. Je suis regretté. No, j'ai Alors, regretté. français demande de là-bas, No, j'ai regretté. de là-bas, Johnny, No. poi bani, hatta mi yana. No, c'est... Kono mi munano. Più da come hanno hari di fototani, e puta nandi mi do buri ni ta. C'est vrai. Kono Non, Oh, anda sama kala. Moi, Sama kala, ni ala di do fo sama tu sais, Andy, wo enere amuron fofo no mu moi je voulais te regarder ko honno anka sa monique tension ma on a dit quoi Andy radiateur on ça qui vite son avant ni da. Andy Samba Juma moi je te donne. Nyande dum do Sabono Samba Juma o kwa do kwa Andy sintala ko hore danki Andy sabuti ke kamude. Safari ke dum do ha e na mo gongo sanni no billahi wala nyande filitira dum do wala yamel ko mortise Non, il faut pas gagner du jockey. Hé, moi j'ai pas gagné. Parce que c'est et à partir d'aujourd'hui, andi tay golle de boni parce que on dit ko nyo e o rendement mbudi nyoge o salibirité ko dun jokkuno be bay depuis combo son wari jamao joni non on tigi su stadara na de goto fi mbudi joni non on tigi kan joni di annex di ndo fop afami di don fo mi attiridi e compte ma ko am pesa tadi fop afami joni non na da mi ro fa lista ni ala modi acirni Na dani. ni wala ko mi yiso to ko gento mi wala na do wata wonde kam nyama dum non kan si ko fi dum non mi yaki sa fewlo kam mi fo No, bebe, wata wala. ya ni ko do jodi ka nyama ta ka Feu. mi nyama boy et puis Johnny deuxième de chose ni sanza kadi Johnny sabotu Johnny ten samba wade njuma bebe mai non derga non derga moko ba ko suri o valizo alongo no teji to na ko mi dani ba sama dirani ai no famu ande kadi ki ngari do joda go sanyala nganne non go kutis pa boa pa kutisation yara do min kadi wono go sukti do kutisaro fare do joda go lala gi penale ko alla wordo wardare ko alla sokki o ko nganta ande non ay tedo mi alla ma do mi fenanta on defaali nyama defata yeya ha beji ande ya do go nini mi do faala nes ko mi sen mi bo do pass mi adu ndas ka cena ndo e madina na mariya go don ka kawra be ango mi am euro Acu minara si Obama dana lange SMS parce no dilam di pugol trop bombo Obama de balde do fomo bi kudel gonga mais non artiste be ben kadi fop ko alfa ju dara bur margol bari ne subhanallah ni alfa ju dara no amerique mo yeter mu gala avion wan yo be dia on no feti de on bari ngor nawul mi ni kegoy bete akke fini ko dum la lenga tayamba andal gro am ko alfa ji dar ni kera afala wi go hola ni alfa ju dara no yeter mu gala avion wan o fene goy alfa ji dar han le de porto on ko tuida do alfa ju dara ni mo ye amerique ter mu gala avion wan no bari boda hanki o mata boda mo comporti non do ma mai hanki la hibi ngali la zonu ni biya mi do ci gore jangom jibina ngol tan makko capital bari ngo Facebook geri go alla me dala la connecti hey anke mi ay ko gore jangom tay bi to be bengu makko no jibinda capital subhanallah mi do ngo ngali ni la hakku ne Allah ne ko docteur be ngina to debbo pus jabo won kun hawjeno yatugo kun ngabbi je ku yatti kun yattita ko redu makko kangun tikun jetti jon kun kupi udundum yeta docteur jono jogi téléphone iPhone yeti téléphone on ndali tak auditi kon Facebook billahi nongo ngodi do nouveau ni yeti docteur jongo tiri mu photo nen makko tiri photo wa docteur mais ko bobo ko meme Facebook uranki mi bo ko wari ni kun tiri photo selfie kun do nouveau ni tant pis pour les yeux gris est-ce que ne mi ni lando to gonga ma debbo ko kadi ni debbo ko kadi bureau ni ko abola yeddi do goddo pour les affaires quoi joni je te rappelle kadi mi fene ko no do kadi fene wa ko bido ya trompe premier that's the premier that's the premier bendato ono no ngali o sonjila do amironki mi dawdi na debbo redu jogo e taxi wa jaka debbo ko ronku do kof jaka ndeñande kikide jaay ko duwado yawgol min ma ko hôpital ja ko ndeñando jibenta ne jodi ka taxi wa bijo diranga dudi ko direct ko do minani bobo no wala ka ndere do nene donc sikko yeggita do ngandi ko ande jibino to lange 19h ye avami mi dari debbo ane ko ndiya yartendo ba ngi tambu malaga ta yala gat min frando
ay de kina ma be sili bugo ki angara do 2000 la bari fos mi ta min cotisation ngam ko wulnu gongo oti la be tita la ko no ande ya ba do min do ko nge so cotisata yare ngata yom kala wodo ka munde ami yo yo de binya no nyen no nyen ko sorante nyen no nyen ko sorante ngata ya jo jo de ndar ndire na mbari goddo itta sadaka so itti sadaka do janda kala ko ma dinde de fila on abisa wadi turu billahi no yaade boy makko nana wadi beli nar forme ngini de ki musique on da yiwede debbo ko ɓaawo debbo e nagge ko ɓaawo ngal anonga ngai ko la nari bo imamar e bunaro wide bonema jogata ya mara ye ande kanya jotta ko do ala ma adora ko be jugo fonni nari ye oh senjoro dio nyalla ngado ko bingo mi ya kwarta ko do ay 250 bingo mi ya kwarta ko ngata wara do mi sikan be ide pet afta do sal bi ara jodden do ko nan ko non fam soari do en jaare seeda ko nyando den kono mi haaliran ma noon ay ɗo golle ɗen fuɗɗama hande kadi ɗo ko foore siédio yoɓi ɗo ɗum ɗon gaynama darnede a faami ni no heddi séna zone waɗa panton joni fixa tolje ɗen e muɗum a faami joni noon ayi jarendi ɗum ɗo kadi ko goɗɗo ko kadi ko jakankejo addi ɗum ɗo kadi prépare fi darnugon kadi o plan ɗo ɗon woni ƴettude a faami o waɗa escalier aray lawol ko dow warata o sabor mo woni don lam baawda mi heɓay wonno ɗum ɗon na probléme ene taw ko combien taw addorɗa taw on no yoɓi ɗo 900 000 paykum est ce que a faami komi haalanma ko andi an kadi wota accu ay ɗum ɗo ko ya aru prépare an tigi golle ma ɗe ɗum ɗon joni calculanin ɗon 18 on no 300 000 fois 18 300 000 ɗum ara ko en nan 6 mois non i en nan si aɗum noon ko 4 millions 5 millions 400 ko ɗum baba ari ɗo taw jooɗi ɗo taw enen goye famodiray baba ayi golle ɗen ko ɗum affaire cuuɗi ɗin ka min ka an ɗon hoyi ha joni ene ko combien prépare ɗa ɗon taw min ko 900 000 par ce que min haalando lan on wo sambre ɗo ko 200 000 ka selu haalugol ɗum oya suka na selu haalugol ɗum min sambre ka an ɗo ko 300 000 min de koye ni lan wo ko 200 000 joni noon e nder on 200 000 ɗon mi préparé 900 000 e ɗiɗa 800 000 ji ko joddi suudu mon 100 000 o plafond o déjà walni no lam fimu ko noon mi wattata acciri noon taw acciri ko ɗum ay o santier ɗo ko maninkajo kadi fuɗɗi ɗum ɗo ɗo addu defi on fo men calcule oɗo ko 2 ans fi hitande ɗiɗi ɗum ɗon addama calculama ɗum ɗon fo hawri 10 millions joni noon kanko kadi o fuɗɗike noon darnude ɗum ɗon on 10 millions ko fiya min ɗum an ilan haalandema fi 4 millions 500 tuyɗa ƴakkude lan ka hoore haray mi famani ha gonga ma 5 millions 400 accemi lan ɗo mawo min mi simple wakkotoɗo saku mi haylina paɗe rewɓe miɗo wawi ittande on 10 millions ko suudu faalaɗa ka ko goɗɗum go kadi faalaɗa suudum faala kono na komi darnana on de joni gasi ilam mari an kadi suudu mo kono noon haray saria no ɗon min saria ko wiiɗo wogo miɗo wakki mi yi suundum mi heeɓi joni samburo no ɗo ko noon yewtay tan saria o saria ara noon fima an pour an on fima an on ko 20 heures sokkete mawɓe min mi haalni on komi haylinay ɗo paɗe rewɓe wonde min yeehe hamdallah ka rond point ɗo ha e 22 heures soñini lam 20 heures aray de ɗon sinara mi diway autorise on lan ɗum noon kayra mi waɗa sa diwi tun sen hawrodiri mi fe lima ara mi heeɓi fuure janan so wari lan de kadi aray ko junubi andimi faso awa gasi mi wakkiloto ɗum wakkile on tawa e allah deuxiéme saria on couleur wan ɗum ma robinet fo ko 8 heures mo finali 8 heures o haray ɗum ɗon o faɗi ndiyam ɗum kay na probléme mi acca bidoji ɗin ɗo wonde no toon ɓenguli mon ɗi yoganala ɗum ɗon ala toon fiyon ɗum ɗon ala toon ko an hinnoto na ɓenguli anni ko fi an min selu wota tu suudu nde siko suudu faalaɗa o suudum faala mais si minni ɓenguli mon o selu ɗum wota haalu ɗum min ni wota haalu ɗum ko suudu faalaɗa na ɓengu
troisième condition si a ari ɗo ɓay haray ko an tummin mi andi ɗo na goto si a naati ɗo ko an tummi windi goto arata ɗo sakko fere o naata ka hurgoji an o weccato o hebbina non andi ɗum noon fof na probléme so tawi joni noon kadi o ngala heɓde hoɓɓe ɗin kadi mi heɓata hoɓɓe ɗo ko ɗumi hoɓɓe arata kan ɗo min hoɓɓe arata wana ella noon quatriéme on noon joni quatriéme ɗuma on ko windi kon joni ɗum ɗon si a ari a naati ɗo ko innete kon debbo hay bandirawo ma miskala zarratti on o natata ɗo siko debbo ɗon kadi billahi miɗo jaɓi miɗo ɓawa mo a jaɓi ɓawa mo mariga rewɓe hayso ɓen ɗo wonde mi wujjay ɗum na probléme noon mawɓe wallahi holɗum min ni ɗo aywana ɗo jombi o noon ka on yalta e wonde min kadi wonde noon to gara miɗo ka suudu oti no wawi ñiñinde ɗon sendoɗa yoko fusu yoko fusu min yoko fusu so bantike lango billahi mi accata yoko fusu min billahi so bantike lande mi donki sa fillitike tumi milante sa fillitike ɓe donkano monon kadi min ton wallan ɗum go billahi wallahi joni fa ilaha illallah mom pay ko feetay woni onon kam woni feeti seelan min on kaccinnaji aɗiɗi warama voilà tuba si fanku premiére o ko min de kono voilà sa ɗumande ke ɓareru an ɗum voilà arɗo météo arɗo on ɗum sa fijiri rewɓe am ɓen hekkan ɓareru an ɗum min tawi maɗa joni anani min yawrande na komi yiɗi sonnaɓe am ɓe mi wolali min fantoma seralan ndu yeyi mi sa mi noddayɓe joni ɓerdano ko min ñami ango mi luyintama ko fi ɓay manan kumma o ɗuuɗi natono an go min ko min arno acce mi yeyi ɗum no mettan mayo iye awa pappati yo paañi guerte awa hewtanima ko yakanabu ɗum emanaka iye ene simi faami ko marchandise ma o ɗuuɗi yo ko ɗuuɗi a honno a yewata tono ma hay ka tono ɗum ɗon ha hande mi yaali ɗum kono kum pay kun si kum fijirino yan ne kum fijirilan hakkunde e patiyan mi workotono e makko ayo ɓayo haali fi sonnaɓe am banto tato mina ɓaɗimo taw so dekkonino ɗum hay escape min si kum so fijiri tun ko ɗum woni toon duuɓi makko ɗi ça va ani won acca fiyal jeejima amasude kono noon a faytaka tokkoraɓe biro maɓe won ɗon ka mais mi noddirama kadi fiya mettinanama mais tan nan tokkorani mais si tawi hewri an ka goɗɗo si woni ka aduna ɗo a yi debbo mo falla noddude anda inde makko nen sa wi aysatu kadiatu binta o watte feeɗo mais wi tokora nene ko goɗɗo initira hay so arta kono yeƴƴitoto ndaare pasimi anda inde ma nden andi ko ɗum innata mi anda a wawi nde la seur ma ɗum demoiselle a faamu ko gonga mi watama kadi wiide walla seere ɓawo na a jajan wona e nene goto na e gar voiture goto ka mais ɗa wawi nugola wa demoiselle ka awa muño mi jeejima amin tawi nan tokorani awa mi jeeji muño fi allah a muñike lan jentimago e joni aya mettinana mi noddirma no mi mettinanama kono lan hawji seeɗa wowlimi konde fokkutiɗa lan fokkiti ka goɗejo an kanko min tumo habbimi andi na première fois an woni yigol ma ɗo andi min kadi ka nder quartier ɗo ko mi woni star ɗo nder ɗo komin ɓenta tout kone a faami ka honno komin ɓenta tout kone komi woni star jonka quartier ɗo a faami ala mo andala nder quartier ɗo a faami komin ɓenta tout kone quoi komi woni star jon quartier a jali de jalay kan hawa gonga ma yo tout kone way no tu te ressemble à lui même ouais oti bon kono ka quartier ɗo mais nayi ɓi kon fuɗɗima yiwde bon da welalan a faami ka so tawi hawri a faami si tawi a falaka ñamude tawi a faala ñamude ka yanganaki sa jokkilan wallahi mi sanjay wima on kala remor ko nga yiɗa no windi bon sens ɓaawo ko ɓengan jeeyi kala remor ko nga yiɗa no windi bon sens ɓaawo ko ɓengan jeeyi eyo ɓenma ɓengan jeeyi mais ɓe mayino ko mironi ɗum ɗon nini ko projet an noon ye mo ɓen mum mari jawde ko sukanɗo ɓornoto a fallan sabotude min ko mi ƴetti projet ji baɓe ganni et puis komi ancien humowo mais ko woni nder musique on oti yimino ha bon oti heeɓi mbuuɗi naati joni retrait quoi mais ko porto ɓe naadimi retrait awa yimude
awadi refle ngoto minana ko mi woni tu ko ne pay ko jido alla wota nyane nyame kira ngo mi yiti makadar nde mada cere ya yoko dane je mo bernde bawla ko no sava joni minani fami fu mi andi da wayi mi andi do mari jodi no burata do fe me joni tayo de ta pagare joni awata la jonde réponse on joni réponse on kwanu question pose andala ko mi répondre ma mi ala réponse ma de ay ko hundo ko ma wi e palais ko hundo ko ma wari wa palais ndari to da beni da yes ma ngon kiru dalang ingo kiru de ma ko wari sino do dala wi da ko mi fala da ka message abari kar gon ko mi jogo ko re ma de mi andana ma do ay ko la ma fi dari sappu gorko ay nay ma tuma debbo de est ce que nyanga na pede ye subhanallah yo mi da wiya ko mi pedejo mi sanati kanga jore al sene ala sanande hote e puis kara perdi lan temps e puis ça va booster en tant que jonna la réponse oh yoni ko pira ana mo andala ngedero quartier mi ko mi o star do kander quartier do ina force awa mi sali nandi pularo ndana ami mi yenne te kade kisi parce landi no ngana ta danga ko dinga abso nga ba tiga pugudi ago nga be ga labso abul kambo nga bu kiawo alu ya be nga abulu ayo ngi pugidi ga ndu ga do gu ga po ngea bi tipa yemi abulu jere ko re ka pugidi ka bolo wa gamburu nga poto nya uf yiti ma alu andi no joni mo premier ye andi oti anda ma quartier do bi gor ne mbam yalti daw ma ko bam yes diga mo ni vraiment be fala me jokoni ko indi direct wo ko indi direct wo kanko ko la ne biar mo mele na de la mais so tay la jo yafunde jamao ko evita quoi mais andi woto gondo wo saati ga woni be adragi be ko be bunga quoi bino ma bato me uti mo bami no timo tawne l'explica mo dun kan ko tiyo na wo déjà taw wo mo wono la yi abami ka me ay fala la no de jadar mo mele na la fala la no dislike la njoda kunde jamao ko ko duata hao fete ko afani après me yeto do mi ma ko me yeto hao la wa ma fero bongo na ko ferado si fere ta ko min ngo ko jomba do mbari ngo ko jomba ni sa fijiri do dum ma fewno ko bi won ma do sapo ma roma no ko jomba do jomba welta ma mi yo men dum pore nyebe ko mi ngale ga hey ko ko yena da be kikere ida gawo ade ko yede wen lan kan ko tigiro ni la Onda ya de ande kay ko no ro no ndari de ene wala ide afete woni ene mamma beka imeka ba falando nyannebe si tay ko no sa beka jititi reka ko do onda ya de baba na ya baba ida maki kundi ki manja sikay jiw eka te diada onda yani baba to jipi valera mo yani fi ala baba to so kan keli rabe ambe wayo onon dede wona bedu wona bito an gorko amma madu mo minadi jangde na ko ko ci ko hundu ko ma do inna ko pende ma ko mi yawti ma baba aka ya hay habe jegier sadu ma on mi nani ma wota wattu ya hay la godon ha parce que dandi min ko weli talam pi ngotu mi mami ne ama parce que ka bidwan parce que si hatti joni habe da bonni afero famu dey fama ko no le son bonni mais voilà sambatu ma famu tu ay bido ma on ma tu mo fama afero parce que sono peso yalti ni ka ko programme go kade woni yawu joni non so yi to non habe jirgiti mo ko non joni are perdi pe jirgita on mo are be devier si ande carriera c'est perdu Langana ni mo. De vierge. An kon tu ma me bada haki. Kona gorgo ni. Mi ala haki. Ki ala. Kono no wo jini. Très bien. Kono nda ya. ko compagnon Ko ben jama ko ay no botte da son bere ma.
mi da ɗum boy ay tayoruji kawɗuko maɗa feɗni ha Samba Juma feɗni a yaw Papa ka jippine fale goɗɗo. ɗanni ɓe kam gonimɓe wa yeeyi yaw wallahi billahi sa yeyi ne haɓe bonni o affaire men affaire hombo bon yari noɓi kumba woni yaadu yari yaadu o woni jiyo oɗum woni e modde few noon sena tama wayyo onon dede yaw he wallahi billahi sa yeyi ne haɓe bonni o affaire Allah affaire hombo bona oɗon kon woni e moom Samba Juma si ɓe dévier silam ɓiɗɗo o wallahi billahi heɓitay goɗɗo ko no heɓitay si ɓe dévier sila andi est ce que ɗi jonnaji ɗi gortakima nde wotere est ce que jinna gortakima fanum nanguma haalaji nari noɓi kumma yarata sikka e jeyi hakkude ma e Allah siya fijiri sondugo lobi ɗo simi yahani mi acce ɗo simi yahani mi acce ɗo mi tawnani non si ɗo ɗum c'est bon mi anda sika c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon ay même si c'est pas c'est bon bon c'est bon oh kon nanguma non c'est la bonne c'est bon c'est bon non c'est bon min mi gayni c'est bon awara mi nantani non non gasi ɗum ɗo woni bogoro woni bogoro a sikkay na min joppi o so fuɗɗike dimbinde ɗo taw karak hakkude yalla hey kam wo debbo ko bimbinji ɗin sino ɗon hara awa ɗo no on ti yarañeñina affaire o on tigi no ukki joni ya joni no ukki est ce que on tigi no attumi yaga café wa par ce que kumɓe kum amami surveille am par ce que siɓe tirguiti affaire on ɗum ɓe ngabay hakkude ñama manu froise sike Conakry ɗo ne toro ɗen Allah kala mo baabe mum darna ɗum ɗo har Conakry ko no ɗum no ɓollan hen hande ko billahi wal karim hande no mi hutike salliron so mi hutike ko jama wortaɓe kon mi hutike ɓen seke ko tawata mi holta ko ɓe aduna la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min miɗo ngalɗi quoi mi yehi ke salliron son min ni miɗo faala losude ka maɓɓe goko waɗa andi ko ɗume ati lawolande wo kamɓe ko julɗo losata ka maɓɓe min ɗum no fof na probléme condition ngara noon wo yimɓe arata kam condition tan mon ɗani ko ɗume wiila wo kamɓe avance koye mi yoɓuta en nan 6 mois jaka ɗum koko simin ɗo kadi lanni simi yoɓitay kadi ko en nan 6 mois innigol mois la min ene min yawa joni o gaccana lam 8 mois on taw mi bo e hoore ɗum kadi chambre ɗo andi wo ko ƴelu 3 sammi 12 ala ndiyan ko ya yaw ƴogoya courant a yoɓay kaso min baben fi Allah wo simi wolti ɗum siɓe yiltilan cewɗi ha mi maya wo min mi galliroyta min mawɓe woyi an kadi a jottako mi rewi ka base quoi baɗa andi mi wonde langini fota go mais andi salliron son ɓen mi nani inde ɓen goy ɓen ko suudu joƴƴini ɓe ɓen ko suudu darni ɓe na kamɓe darni suudu de enen noon kono no waddiri on par ce que ariɗo yiɗa lakka mo o amayɗeni nangodirno billahi ko adi mi walat mi seke ɓen mawɓe ɓe walande ɓe mawɓe e séri lankoa paraɓe lannakisa yimɓe arata ka et puis surtout rewɓe miɗo yiɗi rewɓe fof yo ar komi jiwɓe tatono haylade ɓen miɗa ɓe inni ko homɓe woni ɓe o jiw waɗɗo kola ma waɗɗo mes anda hon ɗum inene min ɗum ɗo min on fof aray ka am si mi wonay kamon ko ɗum wota mi woltu kam minino mawɓe joni accirene joni tigui tigui on c'est bon jogue suudu mon ɗum wota mi wolu ɗum o kamɓe siko min darnani ɓe ɗo jiye donc anoma min to yennita nde mami accata ɓe donkini tum mi donkini non ko gonga ma si ɓenanaɓata on sendeɓe on ɓe ka suudu to on sendeɓe si tawi ɓe mari ɓiɓɓe mari rewɓe ɓe ngoliji ɓoyi a ƴettude ɗiɗi ɓe ƴetta ɗi dara Conakry ɗo ne andi yimɓe ɗiɗo no Conakry ɓe darnuɓe cuuɗi eɓe cuuɗi darni darnuɓe ɓe cuuɗi ɓen no weeli wondugol mais ɓeɓe cuuɗi darni a hewtay taw la première des choses démarcheur heɓay ko mum kon jooma galle heɓay ko mum kon par ce que yon ɗum démarcheur jon so yiidi o inne taw jon nan ɗon 30 000 ma 20 000 ɗum noon ko frais on noon safe ko fi crédit
ɓe gayna kadi son hewtoyi ka tere ɓe innama ya jonnuɓe noon déplacement maɓɓe ɗum ɗo kadi yo waalo maya hi suudu heeɓi heɓaki a jonnayɓe ɗum hara ko natta kon ton haalaka merci hewta kadi si suudu yoɓinama 1 million a jonnayɓe 1 million 1 million e toteru maɓɓe no mi sikkude ko yoɓe inni au moins ɗo siwama sogoy si suudu ƴettirama 300 000 ɓenna joni ndaaro ko watalan hokkude itti 100 000 ma 50 000 eyyi joni noon hiɗen janngude ɓe nde ko mo kala e ɗaɓɓu kaalisi laaɓa ɗin mbuuɗi ɗon c'est vrai mbuuɗi tuundi ala kono ɗaɓɓirte noon kono tuuni ayi ka he min ɓeɗo ko kamɓe si gore jongari ɗo wona fo yata ko dus wo komin tu yata ko dus ko ne ngal et puis ɗum noon kadi hara duusji ɗin laaɓa a faami non et puis min salliron son billa a waɗa ñande mi yalti ɗo ne ñande mi yalti kumma kun quoi min fotta ndaaralan guite an kadi billahi mi beebinaɓe ha ɓe sitta ko teela ɓen janfiɓe quoi noddam hara ɓe ñowdu dolo kewre walla billahi hakkude ngala noddam billahi mi wallete non en dasaɓe feeti gini kadi ndara min si état o darali fiɓe moƴƴa billahi walla nen tan e yo suun ɗum ɓe mari condition ji en nan 6 mois 300 000 joni noon a yoɓi ɗin et puis si ɗin ɗon lanni kadi ko ya yoɓu sugu majji ye ɓe feeti yeɓe noddalan ko base ne sentir porta ton awa may on mboɗo may ton quoi misirme manda noon siko jongartaɗo accu mi liƴa ɗo nan meɗa andi min ko ga walta de awa may yon diptorenga an gañaari imrunona sport o voilà moɓɓe noga This is the winner on the track original production.